min jetta Allah noon min jetti Macky Sall e wondiɓe mum pop hakke poste o tottuma o goto hen fof sikara poste o kala ɓe gonduɗa ɓe mum nabbaji mum e commune nabbaji kamɓe fof ɓe cikkata poste o wali koye e nder cuuɗi mabɓe e ɓiɓɓe mabɓe hakke belemma amin mbiyama noon yo ɓeydu yo ɓeydan min mbayri leader uji koko ɓooyi min mbayri leader uji koye bamma nde bamma yeeyi ko Oumar Diallo en ɗo min mbayri joni noon tawde Allah hokki min ka cukalel koye jamane e jaaɗa Macky Sall ɓeydan min poste o ha yaha dow caggal Allah caggal ma min ndewi kala mo ndewɗa ko on min ndewi kala mba rewani min ndewani e mum amin keɗo gulali kalteɗe e leydi ɗi felli ga fi hongi kippode barmi wona ɗum joƴƴini min minen min jiiɗi ko sukaɓe ɓe daña no guurdi min kaɓe ha daña neɗɗo lamɗo bawɗo wurnude min caggal Allah e nelaɗo mum daje pétrole bi ñëw gaz bi ñëw bon luy saxaar nekk balaa muy tàkk il faut que ñëpp tuuti jéem a xeeñ fan la nekkee kon mbir mi Sénégal la te kenn moo ko mën a jiite pour mu am stabilité mooy président Macky Sall dañu ñaan yàlla mu toogaat incha allahu rabbi hande commune Nabadji so yiɗi dañde ɗo 90% fa dow yo halfin le directeur général Thierno minen Macky Sall min ganda ɗum par ce que tigguere wonko mbaɗanɗa ɗum wonko mbaɗanɗa dande maɗa ziyara men hikka yimɓe fof jiiɗum ko Allah ene laaɗo go sibo Allah e maɗa an motani ko neɗɗo haala goɗɗum dowuji mbaɗaɗe maɗi an Macky Sall kala ko jiiɗo Allah walla ɗum par ce que ɓerɗe joguiɗon nde ko Allah rokki on ɗen ɓerɗe hay goto meeɗa heɓde ɗum so diwi ɗum mbaɗen félicité jinnaɓe men ɓe message ononde machallah mention spéciale à vous guila nannguɗon on gaccade barke alquran karim ɗum ɗo ene wasno wawde tawde mon hen sagama ɗum komin pamnanma hande oɗo saaha ɗo ɗo gonɗen kala ko mbaɗɗa e banggal politique amin gondema hande min gondema janggo mi salmini onon délégation jooɗiɗo o foof yidde andinde on tan ceerno Amadou ko waɗata ɗo ko kam ko en juulnaki hen goto fof ene yiiɗi medde hen seeɗa ko waɗata ɗo ko kam ina heewi hen ko élection ngaji ɗi jawti ko ujunere hen neɗɗo min yimɓe wonɓe caggal ɓe mi anda ɓe gondi ɓe mbiyami an leader mon ari mi wiya aha ari kay wiya leader amin de minen guila nde élection yawti min jiyani mi ganda ko majji mi ganda nder suudu mi wino on ceerno Amadou woni Baye Fall commune de Nabadji Civol min nana mami wonan on Yaye Fall commune de Nabadji Civol yeyi ha hande noon mbeɗemi hen ɓeyden duwaw tan wasata no wayi mi waɗini hen monté GIE papier ji ɗi nani wono ɗon jinnama en dañi yimɓe kayitaji meɗen